weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewayi wargo mayila gambi bafata dinguirayi fallemma kon waktu yoni hatto ñoro jombuko kame masina ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal sifande nandiral hakkude gouvernement leydi ndi kame boñ afrique naɓe de développement kene tolno capanɗe 4 milliard taw ko ɓeydude sembe nden ka e kisala nguura e nder leydi ndi to leydi mauritanie nayo ɓittinoɓe e gasɗe ɓen yilotoɓe kanŋe ɓe jiitama kono ɓe keddotake e wonkiji mabɓe to leydi mali fiyande nogas e tati nogas e nayyi ndiɗo hen lewru peɗeli jofama armée leydi ndi e wallidi mumen enen jooɓi nogas ɗiɗo fittando jamburu ena kabruji men mana wen ha to guine conakry côte d'ivoire niger burkina faso guine e équatorial congo brazzaville kabruji men mana wen ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗon addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi france taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d'électricité ma on keɓe en hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d'électricité joni joni keɓa hoolare comptoir français d'électricité tawete koto dakar lamorgo leydi sénégal to Keur Sar taɓande temedere hakkude mum e osan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d'électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kono ne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d'électricité joni joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d'électricité a mosat hatina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d'électricité e dow meɗena ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeegu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka e kisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala
ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00222 28 10 00 13 bas ceerno jibisi taweteɗo to jum to leegala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗena gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en to korjinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte ko haakono haako wargani witta ko ala rewam ala effet a yarat tan aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo caɗele ɗaɗi cukkiɗi ƴiƴam pendiɗama ha jeeyi sababu jaaɗo e ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koppi musoji ɓandu musoru sa jokkodire gorelte ma yiito hen hoore maɗa an joguiɗo tension AVC ɓandu jaaɗoru artina e kala saaha jungo walla ni paygal ene wappiti walla ni ene jaaɗa aɗa ɗon ka hayyade ni jama ni juma ni jokkoyde enɗam jokkodire gorelteya joni keɓa hen ko laaɓi gorelteya sa yiɗi yaade to site mabɓe internet janggana hoore maɗa ha keɓa ko ɓuuri labde mbatta ko www.gorelte.com ma jengan hoore ma kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde tonggode gorelte joni min dokkuma ɗen tonggode so tawi koto leydi Mauritanie gonɗa jokkodirta koye Boy Niassa 00 222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngayda 77 128 23 46 so tawi koto Dakar marché Zeng jokkodirɗa koye Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto France koye Amadou Ba 06 52 19 76 71 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese meɗena ciggam nangue wulgue diaw are moɗon addemon ko jaam e kisale ɓamtare ciggam nangue wulgue diaw e gardogola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji solaire taw kadi ko marque leydi Turki ɗin congélateur uji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame batiraji majji dognataɗi ko ciggam nangue wulgue diaw panno solaire aji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heeb kaaƴe galas ha timma
wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur uji moƴƴi congélatement kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keblade to leydi Turki taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yadduɓe jamanu ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje e batiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque Turki kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woynduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hay so tawi woynduma ko 100 métre ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui congélateur uji frigo ji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗani installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tongode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tongode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya ciggam nangue wulgue diaw ene jogui congélateur uji solaire badden hen dando taw ko nangue dognata ɗuma kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde capantate gomboy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar karallagal Weltare TV ko musidɗo men Saydou Abouba no mbiranoɗen gardidi kabruji men sifande nandiral ñamande hakkude gouvernement mo leydi Sénégal kamɓe boñ Afrique naɓe to banggue ɓamtare woni charge éco hakkude muɗum e jaggaɗo mo leydi Sénégal woni Oulima Sarr e tawtorede gardiɗo APIX ɗum noon kene tolno 51 milliard ko préje franc CFA ko fati banggue nden ka nguura e kisala to banggue ndema e gueɗe jaaduɗe hen kala taw koye nder diwan a jas e ko taari ɗum kala jaɓɓorɗen ko musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane no woyi wadde kala ñalawma guila korka fuɗɗi maranen ko fati banggue darsu taw koye lewru korka holko saboto ñama jara so tawi lewru ndu maayi a yoɓat tan tawa watta kafar walla ni taw a ñamminta ceerno Ibrahima Saydou Kane aɗa e jayde Weltare TV assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum assalam wa rahmatullahi ceerno men ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa sikki ala en garti e aada mo gadodirɗen walla ko gadodirɗen e bandiraɓe julɓe ɓe e ñande foof eɗen kala ko fati e diine men o sikki ala hande nayortoɗen ko jeegomo ene goodi ɓen eɓe mbawi ñamlade e nder lewru korka so tawi ɓe certoyi e gantoji ɗi eɓe joɓa e waɗɗade kono noon ɓe ñamminta haydara holɓen jeegomo almuɓe joom bindi en mbiyata ɗum ko umma o noon ko e ballal Ousmane Aw ɓurɗo andirede Ousmane Dumga yo Allah yommo moƴƴere o waɗi umma o wi ko hanama hamama Hamilu debo reedu so tawi omo huuli ko woni e nder reedu makko ko hade fatade so tawi o hoori walla kanko e hoore makko so hoori omo loha omo tampa omo ñamlo kanko oɗo debo reedu so sertoyi e reedu he omo yoɓa korka ka e waɗɗade kono o ñamminta haydara rewe makko koko wiyete nifas ƴiƴam ɓesgu jiiɗo ƴiƴam ɓesgu o omo ñamlo omo ñama omo yara so sertoyi e ƴiƴam ɓesgu ɗam omo yoɓa balɗe ɗe o ñamliɗe e waɗɗade o ñamminta haydara rewi hen ko marid ñawɗo ene ñamlo ene ñama ene yara ko so sertoyi rafi he omo yoɓa e waɗɗade o ñamminta haydara rewi hen ko haid woni piiliɗo jiiɗo ƴiƴam ɓesgu omo ñamlo omo ñama omo yara so sertoyi e ƴiƴam ɓesgu korka ɓenni omo yoɓa balɗe ɗe o ñamliɗe e waɗɗade o ñamminta o haydara
e rewe makko koko wiyete majnun woni kaangaɗo mo haqqille muɗum wirni walla pekkorɗo ɓeɗo so tawi eɓe ñamlo ɓe ñaama ɓe jara so tawi o sirti kaaɗi he omo yoɓa balɗe ɗe o ñamlinode e waɗɗade o ñamminta rewe makko ko musafir woni ɗanniɗo ɗanngal ustingal on kadi ene ñamlo korka muɗum hawa serta e ɗanngal ngal e so tawi korka ɓennoyi omo yoɓa balɗe ɗe o ñamlinode e waɗɗade o ñamminta haydara ɓeɗo jeegomo ko ɓe goni ñamlotoɓe e nder lewru korka so korka ɓenni ɓe cirtoyi e gantoji ɗi eɓe joɓa e waɗɗade kono ɓe ñamminta haydara musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane mo likseyba gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa on jarama. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi ko nduwiɗa ko en mbi amina ya rabbi ya rabbal alamina batu union europe union africaine hanki tawtorama ɗum hoorejo leydi Sénégal kono koye vidéo conférence taw kadi yuɓɓini ɗum ko Azali Assoumani woni hoorejo leydi Comore gardiɗo ɗo saaha mo gonen union africaine nden jonde hanki ko gooɓe jiile ngam yiilade oɗo saaha riddude walla ni ittude caɗele Afrique ha tenti noon ko wayno RDC Congo kame Afrique australe caɗele teskaɗe ɗiɗon fannuji kala kanko hoorejo leydi Sénégal Macky Sall nde o suuti konngudi makko o holliti haaju keñoraɗo tan oɗo saaha ko wawde faabade caɗele taweteɗe to RD Congo ha tenti kadi to banggue Afrique australe e caɗele teskaɗe kala nde yimɓeɓe mbawata wadde hen juuɗe mumen e ballodiral haɗeɗo hen caɗele ɗeɓe inniri catastrophe wawa iwde e nder nokkuji ɗi kala jagorɗo rendo kañume procureur de la république mo Sénégal ɓe beltaki hay seeɗa e ndeɗo hen ñawore Ousmane Sonko yande hanki tajanede wonande lebbi ɗiɗi e kaso taw kadi lebbi ɗiɗi hay so lelta koye kaso taw mo yoɓa kene tolno e temedde ɗiɗi million koppareje franc CFA ɗon ɗo feni e dow inde Mame Mbaye Niang wo bonni nguru mum o happi ɗum wonde ñaami kene tolno e nogas e jeenayyi milliard koppareje franc CFA taw ɗum wodani kamɓe yinnodeɓe kay ko tajane duuɓi ɗiɗi e kaso taw kadi amande ne ɓuura ɗo hen tekkude kono kadi ɓe kolliti maɓe gullito suudu ñawore ɗo e altina paaɗo beele ndeɗo hen ñawore ne haytine ñawore wonde waɗe taw kadi gueɗe goɗɗe limtade kala ene wawa fawede e dow makko yaadiɓe Benno Bokk Yakar hanki beltunima suudu ñawore ndu leydi Sénégal ɓe kolliti Sénégal woni koye potal e peewal nde tawno hankino ñawore nde yaniri ni ene feeyiɓe kono kadi Ousmane Sonko ne wawno wonande fawede ko teddi ko ɓuuri ɗum ngam noddude sukaɓe yaltude helde butikaji helde magasin uji kame gueɗe goɗɗe kala e ɓettinde yimɓe e noddude fitinaji kala ɗeɗo hen gueɗe kala ne ponno wattede hen ñawore nde ɓurɗo hen tekkude jaydi yanke Mamoudou Ibra Kane ka gardiɗo wonande landa janggowo holliti wonande suudu ñawore ndu leydi Sénégal o weltinima ɗum ngam jippinde ɓerɗe ngabbuɗe ngam addude jaam e kisal nder leydi ndi kono wo erima hoorejo leydi Sénégal oɗo saaha nde yaltata e deƴƴere mum hollita wiya ƴamata daawal tataɓala e sumgoji paaɗi e nder leydi ndi Sénégal nawtugol woni tan waɗede refoulé woni Juana Branco taw ganduɗa ko avocat Ousmane Sonko taw ganduɗa ko franco espagnol garnoɗo ha to Dakar bowal laaɗi waje ngal Blaise Diagne watta e avion nawta yaadiɓe jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu mo leydi Sénégal ɓe kolliti jeeyi sababu nawtedemo to leydi makko won konguɗi ɗi o haalno haali makko arde taw ɗin konguɗi o ñingi hen ko hoorejo leydi Sénégal on noon ala gueɗal ni place e nder leydi ndi a Sénégal caggal ñawore Ousmane Sonko e Mame Mbaye Niang caggal ndeɗon ñawore kikiɗe hande o ɗoɗo kalaten avocat ji makko kanko e Mame Mbaye Niang ɓene kuccodiri e média ngam wadde conférence de presse mabɓe ngam artude e toɓɓe jaƴƴe no feewi kono kadi kanko Mame Mbaye Niang o holliti waccirtano tan Sonko mo jogui plante goɗɗo mo joƴƴinta hakkude Sonko kame médecin mum biteɗo Bourossa ɗum noon jeeyi sababu ko certificat médical hoppo balɗe sappo poɗɗo gasde ñalawma hande o taw kadi ala kala ɗo fawi ɗuma ha wasi nottade ndeɗo hen ñawore wo holliti ɗum ne kadi wo accirta noon kanko on Mame Mbaye Niang gartatena
koye toɓɓere wonde ko fati banggue biyeji ɓaleji nanganoɗi e yentere yawtunɗo hen nde toon to Kerma Sara walla ni mbiyen toon to Almadi 2 waɗɗani issina sodima sara Kerma Sara gorko mo rewɓe tato taw kadi ganduɗa liggotoɗo immobiliére biteɗo Sirña Mbaye kam woni gandi wondi caggal ɗin biyeji ɓaleji ɗi mbiyata fobiye kene tolno e 1 milliard copreje franc CFA ɗum ko caggal nde keyni ko goto biteɗo Moustapha Fati mo duuɓi 33 nanga en wonde goɗɗo biteɗo Khadim Diallo mo duuɓi 27 nanga hena ɗum jeeyi sababuɗo sa kankone inde makko sitama hena leskoji ene jokki kamɓe kala beele ɓe mbawa fawide junggo ɗum noon ko caggal ñande 17 nduɗo henna lewru kene tolno e milliard uji ɗiɗi fo biye nangano a toon to Thiès paɗen koto Kolda ko fate ubbitgol mayɓe ittude ƴiye mumen walla ittude gueɗe e ɓalli mumen jeeyino sababu ha tato nanga hen ɗum noon wanno ko 16 17 19 duɗo henna lewru ndu gonɗen ɓen tato nanganoɓe goɗɗo keso nangama on noon ko nayaɓo hedde duuɓi 20 eko fawi yarata ɗon noon nanga kene jogui sac one waɗi ko fati e banggue ƴiye kame gueɗe mayiɗo on mayiɗo noon wiyete ko Seyni Konté holliti noon bamum oɗon suka gorko o holliti ɓi ko yaranno koye duuɓi 17 ko bildi yanno e dow mum hawre ladiala nawa to hôpital dare toon wasi fittano mum wira to Guénale Domasso to Kolda on noon tawa ɓandu mum ne ubbitta kono kadi oɗo saa on suka o qirlima ko waɗi ko o holliti ko nelaɗo nelɗomo tottimo ko 60 ujunere yo addan ɗum ɗon so tawi kadi o addi ma nelmo e nelal gongal leskoji goɗɗi ene jokki hena to ikkada université Cheikh Anta Diop woni ko yiita toon ko cocktail molotov ene wonde maskuji habtade ko fate banggue gaz lacrymogène yiiti ɗuma ko ɓen renoɓe kuddo waɗa sano leskoji ene jokki holko jeeyi sababu ɗo artisanal pettoje yiitede e ngalɗo henna a duɗɗala to Wourossogui ko suka apprenti goto wasi toon a fittano mum ɗon ɗo ɗanino les camion mo woni apprenti taw kadi ɗani ko ɓeygol cattugol no fewi nde soforo ari tan joli kañum tinani huɓɓi oto deke ponoje ɗe deggini suko nawa hôpital Wourossogui ko ɗon wasi fittanmo wiide Sud FM jeheten ko toon to kidira hanki jamma heeɓi baade ɓuuɓɗe no fewi ɗum ko caggal nguleki e ɓitto teskago oɗo saa toɓo jippima toon ma en ketto hen musidɗo men Amadou Diop gawlo ɓalejo mo radio jokkere ɗam kidira. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama en calmini dendagal hettiyankoɓe heeɗiyankoɓe men ɓiɓɓe fulɓe to mbawi wonde e rendo e foof eɗin ɓedɗu men assalamu aleykum ɗo e wuuro men kidira e jettoɗo godani Allah noon ñalmimɓe alkamisa hanki o jofi aljuma hande o hanki jamma noon min puɗɗima hebde ɗo taw baɗon toɓo baɗi toɓe taw puɗɗima e wondude e dirali noon kadi ko hollidde bandiraɓe tan kadi e surtout kadi enen bandiraɓe remoɓe ɓe ɓe mbawata wattude hakkille kadi e ndungu o wasa bettude e yimɓeɓe wonno kadi ko jiiɗa ko foof koye junggo jomiraɗo joom bawɗo woni e ndo weela o waɗata no weela o waɗirta noon hanki jamma jofde aljuma hanki o ɗo e kidira e ko tawi kidira seeɗa kadi heeɓi wona baɗon toɓe kadi tawana wonde e dirali kam machallah saabu yeehi ha toɓo ngo darti dirali ɗi ene continue ene dira ɗum ɗon noon kadi ko hollidde bandiraɓe tan kadi siftinde bandiraɓe kadi enen foof wonno kadi enen ko ndema woni ko ganduɗen ko ndema kadi woni ko guurɗen ko siftinde remoɓe bandiraɓe tan kadi nde mbawata wattude hakkille no fewi e ndungu o beele ene wasa bettude yimɓeɓe ɗum ɗon noon ko weltare ɓiɓɓe fulɓe ko sehli moon guiɗo moon Aboubacry Diop lollirɗo gawlo ɓalejo ɗo e wuuro meɗen kidira siftinta tan bandiraɓe wonande min puɗɗima hebde ɗo baɗon hanki ɗo e kidira ɗum noon en jetti en jaari en calmini dendagal ɓiɓɓe fulɓe to mbawi wonde foof Sar Abdullaahi Saar on calminama gawlo ɓalejo mbiya ɓundunkoɓe kala yoɓe nangganam toon guesal manggal no fewi hikka ko toon dumanmi remde gawri nde tawno ndema kam yaltintene caɗele jeheten ko toon to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabruji garanɗi en kikiɗe hande o assalamu aleykum wa rahmatullah.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar salmitama eden nangal hettoɓe Weltare TV. Kabruji garanni ɗo e nder Ziguinchor ina wayno subaka hankide ɗo e nder Ziguinchor ina wayno circulation o heewa no feewi. Jiiɗa fof ne ƴetti portable muɗum walla radio mum ina takki e nofru kamɓe fof haqqillaji goni go to e tribunal Dakar. Ara meɗen noon darima hanki e taliji ɗi no feewi ɓe jaltini kaɓirɗe mabɓe gila e police ha e zemi ha e militaire ha e gendarmerie to e Bignona correspondant men goɗo toon on wi ko noon way, Sédhiou ko noon way, Oussou ko noon way. Ina wayno nde yi hankkadi ha haala ka gasi wiyede maire Ziguinchor Ousmane Sonko hakkude makko e Mame Mbaye Niang ina wayno lebbi ɗiɗi sirti o tottama omo yoɓa 2 millions. Ina wayno ɗon de garage o fuɗɗi yimɓeɓe puɗɗi ɗannade circulation o fuɗɗi uddidde. Ina wayno marché ji ɗi kadi gone uddidde gone liggade. ɗum noon woni toon ko kewi ɗo henna hanki e nder Ziguinchor e diwan Casamance. So e jeeyi to e Bignona ina wayno procureur Baba Ismaila Diallo oɗo de o waɗino haalirde makko jamma hiccanki o holliti omo rentino sukaɓe ɓe jippade e taliji yo neɗɗo andu noon so tawi jippima e tali kala ko wawi heɓde ɗum ko kañum himni hoore muɗum. Mayde Ahmad Korka Ba ina wayno waɗi enquête kanko procureur Ismaila Diallo o holliti wona kural warimo ko garnat. ɗum no yimɓe ndento yo ndeej joguiɗo haaju yo ya mo ala haaju yo jotto e galle muɗum. So e jeeyi to e Kolda Abdullaahi Cissé o ko activiste so activiste noon wayi kono Guy Marius Sagna en ina wayno o waɗi haalirde makko o jokkodiri Zig FM Ziguinchor o holliti o wi sukaɓe sokaɓe ɓe fof e diwanuji ɗi fof ko sukaɓe Casamance naaɓe. Ina wayno noon ngol ɗo konngol waɗi mettere yimɓeɓe fewde e makko ɓe mbi ko maw tuuba tan ko ɓuuri yawde e yaccade. Kamɓe Casamance naaɓe heewɓe ɓe ƴetti haalirde mabɓe fewde e radio Zig FM jaabademo ɓe mbi ɗum kam wona goonga. ɗo ha to Fouta ɗo wawi wonde fof ina wayno sukaɓe ɓe wiyede ko sukaɓe Casamance tan ko kamen coka. ɗum noon yo ngol ɗo konngol yo nattu leydi ndi ko démocrate woni hen. Ina wayno ko yimɓeɓe fof coka. So addi joni ko sukaɓe Casamance o jogori wiide ko Ousmane Sonko jaggat ɗum tan ko sukaɓe Casamance. ɗum noon addi mettere e kaɗo haala ɗo e nder Ziguinchor. musidɗo Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto jokkodirde e Sar Abdullaahi Saar e Weltare TV kabruji ɗo fuɗo radio Zig FM yalla ko walde jam. Amadou Issaga Keɓe sen giwi to Ziguinchor paɗena koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie yiilotoɓe kanŋe nayo hen tata ko Mauritanaɓe hen goto ko Soudan naɓe kañumen ɓittino e gasɗe gila jamma alarba ene joofi alhamis to ko biyeɗo mijjara ene tawe e ndera bir Mograna ko toon ɓe ɓittino gila hanki noon armée leydi ndi i wino toon to président Moro ngam walludeɓe beele ɓe mbawa yaltinede ɓe jiitama kono kamɓe kala ɓe keddodaki e wonkiji mabɓe jayde Weltare TV. Weltare ɓe fof en neldaɓe duwaw nelde duwaw ɓesguji mabɓe kalde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe ɓe jiileno ko ngaaluji cuuɗiɗi e nder leyɗele al akhbara gollotoɓe to banggue santé infirmiére uji kewɗi hanki moɓodiri ngam hollideɓe mette mabɓe ko fate banggue contrat mabɓe gasɗo ha hande ala kala sifande wonde contrat nde ɓe ciifana faade jaagoɗɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi caggal ɓataki mo bindino jabtedeɓe ɗum deñani ɓerɗe mabɓe no fewi tene kadi ɓe kolliti erango mabɓe faade hooreji o leydi ndi nde wawata faabade gurdam mabɓe taw yalti koye joguiɗo konngol mouvement mabɓe Wuldu Mohammed Allah Moustapha ɓe kolliti to banggue covid-19 o e hoore mum haɗo ala kala koɓe keeɓi ko fati e banggue yoga e primaji mabɓe jagorɗo jeegumo leydi Mauritanie holliti hanki yillo yima yoga e jeereji tawiteɗe nder lamorgo leydi Mauritanie woni Nouakchott yeehi ha toon to jeere tawrak zeyni gam yurnitade ko fate banggue jeeygu ngu guila e cogguji ɗi ha e lugumaji ɗi o holliti ɓernde makko ne deeƴi caggal cetal ngal wo ardingal ngal yiidemo walla nde cogguji ɗi ene piksa ɗo foti tan haadde ɗo ala kala jeeyowo ko ɓurti ɗuma
holliti kadi jeereji ɗi nguura timmuga ene hen to banggue lugimaji ha e gueɗe goɗɗe kala jagorɗo diine mo leydi Mauritanie holliti binditagola wonande yaade hajjoyde suudu Allah teddundu to Makkatul Mukarrama fuɗɗito walla mbiyen fuɗɗoto ko ñande 3 lewru avril fanduɗo hen ɗo ha 12 avril wonande kala jaahowo Makkatul Mukarrama jiɗɗo winditade koye ɗiɗo henna muddaji wawata winditade hikka noon woni ko Mauritanie happana ujunnaje 350 jogorɓe yaade toon to Makkatula Mukarrama al akhbar ɓe kolliri cummusɗo baɗɗo to leggal Al Jazeera hane tawe nder commune mo tujjinina e nder galle goto yimɓe joyo gañima hen cukalel gotel wasi fittanu mum cumo noon saabi ɗuma ko gaz kam jeeyi sababu nguɗon cum haaɓe battidi toon to hôpital tinama ko cum musɗo no fewi tene kadi kamniɗo catal tambingala kuɓɓam leydi Mauritanie woni Someleka ɓe kolliti hanki o kuppiraji baɗɗi to Nouakchott ha to Nouadhibou kala aɓe kollita ɓe goni koye golle 100 mégawatt moɓe gonno e ngabbinde toon to Boule Noire ngam oɗo saha haɓade kala ko fate banggue wonande kuppiraji e nder leydi Mauritanie colonel David Kabore kan woni chef d'état major général armée gendi leydi Burkina Faso baɗɗo jillu muɗum no leydi Mauritanie wodañi jooɗodade e nando makko Bilal Chebano wañumne ko chef d'état major général armée gendi leydi Mauritanie ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaajƴe no fewi tawede Sadio Samba général yewtere noon faati koye toɓɓe nden kay kisal e jokkodiral hakkude koninkoɓe kala hakkude koninkoɓe leyɗel ɗiɗɗe kala to banggue wosodirde miijoje peeje addude jaam e nder Sahela tawno Mauritanie ko demal jaam wonande leyɗele ɗe Sahela to leydi Mauritanie keddotoɗen directeur général agence française de développement baɗi jillu muɗum nder leydi Mauritanie o joɗodima hoore leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani nden jonde ko artirde catal financement ngal ɓe gowno wadde nder leydi Mauritanie on financement moɓe dartinno gila tan 2015 ɓe puɗɗitima kene tolno 200 millions koppareje euro ɗum nan ko wallidde banggue cellal ɓalli jangde yogay fannuji goɗɗi ndema e heblo ngam ballodiral hakkude gendiji leyɗel ɗiɗe hoore leydi Mauritanie holliti weltare mum e ngal ɗo hen catal nde ɓamti golle mum e nder gendi leydi Mauritanie jagorɗo Mali to banggue kono waɗi jillu mum e nder leydi Mauritanie to nokku biyeteɗo Basikno kono wari koye hélicoptère addimo ko rendude sunare e nando makko on jagorɗo mo gendi leydi Mauritanie caggal nde yalti aduna wonande jinnaɗo muɗuma tinama toɓoji jippade nder leydi Mauritanie nder état mo tagan nokku biyeteɗo Anbeka hakkude mum e nokku biyeteɗo Majeria kame liftara ɗiɗo ene nokkuji ha fenma to nokku biyeteɗo Tamoura teskama ko toɓo hewgo jippi toon ɗum ko jamma heccankio jamma alarba ne jofi alhamisa hono no météo leydi ndi hollirno ma toɓoli jippo e nder oɗon état sengiwi to leydi Mauritanie paɗena ko to leydi Mali armée leydi Mali koninkoɓe faama jofama peɗeli ngam wiyede ñande 23 24 nduɗo hen lewru ndu gonɗena ko kamɓe jooɓi pittali 22 jamburu wonnoɓe e duggere ɓe mbiya luuma taw kadi ganduɗa ko jeere hebdomadaire yanoɓe toona ɗum waɗi koyno ko wiyeteɗo uenkoro ene tawi nder cercle mo bankasa région mo mofti ɗum ko caggal nde ɓen koninkoɓe leydi Mali gonno hélicoptère ene didda ɓen joguitiɓe armée ji nottotoɓe jihadiste en ko nden ɓe dañi yoɓade pittali ɓen ko jamburu en gona jihadiste en laamu leydi Mali noon hollitino e yontere yawtunde yooɓima jaggi kene tolno 149 taw ko ɓen joguitiɓe armée ji nottotoɓe jihadiste en to ansogo ko sukaɓe ɗiɗo fijannoɓe kocci ko pittol artisanat mbaɗi ɗum no kom balni ɓe ganda aɓe petta sara école lycée Mamadou Issa nonne fetti noon gotel wasi en fittanum goɗɗo gañima hen gañanɗe musɗe no fewi e nder leydi Mali région de Toadine ene tawe woɗɗani Tombouctou no fewi to nokku mbiyata Assurata
yiitama toon ɓulli kewɗi no feewi taw ko kanŋe ɓolo woni heena yiiti ɗum noon ko tuware kena heedɓe oɗon fannu laamu leydi ndi oɗo saaha yidde ɗum ko yurnitade ko yiya toon ko holno wayi yaltini ɗuma ko jayde Mali akti jonde balɗe ɗiɗi yuɓɓinade toon to kitta beele rewɓe malinaɓe jee e listuji électoral payaɗi ko wayno sarɗiyankoji kame lokkal beele rewɓe mbasa hettude caggal to banggue dawrugol ngendi leydi Mali taw kadi yuɓɓinum ko 11 goto mbiyata PP beele kadi ɓiɓɓe ngendi malinaɓe ha tendi to banggue handicapé en ganda jeeya koye leydi ndi aɓe jogui ndeɗon fodde timmude association ballal sukaɓe ɓen ɓe jinnaɓe men mbasi pittali mumen e nder golowole taw ko koninkoɓe ngal cetal ngal ɓe mbiyata DNDS taw ngal ñiiɓi koto Canada e gardegola mam kone ma fan taw kadi e ngal gardegola ɓe dañi joɗodade colonel majeur Ibrahima Samake taw kadi ko rokkirde balle mawɗe no feewi faade ɓen sukaɓe ɓe jinnaɓe men koninkoɓe mbara e nder golowole leydi Mali ko wayno maaro nebam sukara biskita patuji e gueɗe goɗɗe kala ngam hollirde ɓe heena weltare mabɓe mawde no feewi sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry finoɓe to laaɓe hanki hewɓe mbati ngam jertinde autorité ji leydi ndi teskede kuppiraji courant ne heewi no feewi e laaɓe e ko taari ɗuma a moftata liɗɗi moftata tew ni guertoɗe ni ndiyam ɓuɓɗam ni boisson gueɗe mabɓe kala boni golle mabɓe kala darima taw jeeyi sababu ko kuppiraji ɓe kolliti so tawi ɗen gueɗe pewnaka ɗo e dumunna dabbo koɓe natanoɓe seppoji gulɗi jaw hono no wanno finoɓe to kanka ngam wonande kuppiraji kewɗi tona sen giwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena keerol hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Guinée Conakry ko debbo goto giwɗo toon to leydi Guinée nanga to poste contrôle Côte d'Ivoire nangira ko débloc cocaïne kene foto wonde kilo goto taw ko koɗon huɗon bon koko tawa komo dadi ɗuma e dadorde makko ha tiiɗi ko wona ɗum ko wiyete ko Y Fanta oɗo samo tawi e juuɗe ɓen dadiɓe taweteɓe to kerola hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Guinée Conakry to leydi ndi Côte d'Ivoire message Laurent Gbagbo gardiɗo landa africaine PPACI hanki erima moɓodiral mangal ɗum ko caggal concert manditare mandidde landa africaine hande o noon ɗoɗo kalatena kolliti moɓodiral mangal no feewi to yippugo ngam hollirde landa mabɓe ko landa kewendi yiddeɓe kadi ko potal démocratie e nder leydi ndi leydi Côte d'Ivoire to Niger gouvernement Allemagne ƴetti pellital wiide ma neldu kene tolno e 300 koninke to leydi Niger ngam addude jam e kisal e nder leydi ndi taw kadi koto fannu Union européenne to Niger keddotoɗen jillu gardiɗo banque windere woni gardiɗo banque windere bogne windere caggal jillu yon jonti ɗiɗi caggal jillu wonande kolaɗo kuɓala États-Unis de Amérique kanko on baɗɗo jillu mum toon to ñame lamorgo leydi Niger gardiɗo bogne windere o holliti bogne windere ma ɗoftu Niger ha wawa yaltude caɗele to banggue nden kay kisal wo holliti Niger ko daɗɗude jam ɗon so jam heɓama ɗon tan jam heɓete e kala sahela nde tawno kala hen ɗo puftina ridda he moltade ko toon ngal dingiral so laaɓi tan jam arat e banggueji keddiɗɗi kala to leydi Burkina Faso jam heccanke o ko piyanɗe nana woɗɗani galle lamorgo ngo to Wagadugu taw koye nokku manditare leydi ndi chef d'état majeur général armée leydi ndi hanki laɓɓitini ɗen piyande ko ɓen koñinkoɓe wonnoɓe e nden kay kisala sara bowal manditare jeytari leydi ndi won yahannoɓe ɓe tumno jahani koyɗe jama nde ɓe mbiya o daro cali ko nden ɓe gayni ɗen kure noon joɓima fittandu peut-être goto Issa Yanke kañumne jahowo andaka taw ko yahanno loskoji noon ene jokki e ndiɗon mbaadi to Burkina Faso joguiɗo konngol laamu ngu o holliti hay media goto e nder leydi Burkina Faso
fodde mum ne yabba aɓe jogui ko fati banggue wellitare médiaji kono noon yiddeɓe so tawi média woni e nder leydi mabɓe nde gollodirta armée leydi mabɓe gollodiray laamu leydi mabɓe wasa foɓɓande kelle waɗoɓe ko boni wasa ƴellidde waɗoɓe ko boni wayi kono rokkude ɓen sembe ko ɗum woni jeeyi sababu koɓe jowi jayde wiyetede France 24 kami RFI gam teskade ɓen e kala saha ene poɓɓana ɓen haddime mabɓe e jamma e ñalawma taw wona ndenka e kisal ɓiɓɓe gendi leydi ndi to Guinée équatorial paɗen jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi o holliti wonande mboros teskade toon oɗo saha kala ko fèvre bonɗo no fewi rafi o yalti koye rafi biyeteɗo Ebola koɗi gotum hono no wirno OMS catal tambingal sumgoji catal tambingal cellal ɓalli windere nde kene foto wonde 13 kan keso yitama e ndera leydi ndi siftinde on oɗon ñawa ari toon to Tanzanie ha ganduɗa kene foto wonde temedde ari toon to Tanzanie kene foto wonde yimɓe jeetato mbasi toon pittal men so tawi ko Guinée équatorial temedde jeetato e nogas e jeeyo kan ne wonde oɗo henna ñaw mo mbiyata marmboko taw iwata koye bilwile jeeheten ko toon to Congo Brazzaville ñande nogas e joyi jamma nduɗo henna lewru ko ndena wonɓe jogitiɓe wonɓe nder maaje kadɗe ɗe golf ko ɓen mbawi biftade golf Guinée ko ɓen kayliti laana mawka no fewi taw kadi ko pétroliére laana kaɗona taw ko laana Danemark taw ko équipage gonɗo heno koɓe 16 taw o navire ko libérienne taw kadi ko rimdunoka gaz ha timmi walla min rimdunoka kuɓɓam ha teddi kono ɗo saha ka waɗama localisé hakkude Congo kame sawatome wonande kadi ɓen biftaɓe ene gondi ɓen nanguɓeɓe kono kadi ɓen nanguɓeɓe gandaka taw ko hooli ɓeɗo henna joolam jaberi jeeheten koto États-Unis de Amérique ngol woni goo e nder histoire Amérique wonande gonnoɗo hoorejo leydi nangue ɗum ko nanggal Donald Trump hanki o wo nanguira koko fati banggue suka debbo moɓe mbiyata star taw ganduɗa ko Estromi Daniel on suka debbo acteur joueur pornographie filmaji goɗɗi ko ɗum woni golle makko ɗum wonno ko 2016 wonko rewi hakkude makko e Donald Trump ha waɗi hen ujunnaje kewɗe koppareje dollar gam yaɓɓude kan haala ko on suka debbo ummitini kan haala ko zuri goto hanki holliti yo nangue wo nangama ñande 4 avril rewndu fanduɗo hen ndu ko nden wo darato e yeeso justice pénal mo New York gam oɗo saha andede holi fandare e holko nanguira ɗum ko toon to États-Unis d'Amérique kono noon républicaine kolliti hen metti mumen mawɗe no fewi démocrate en kolliti koye potal leydi ndi woni kala hay goto diwani luwa ko luwa sariya so yanema tan taƴat wona an taƴata sariya ko sariya taƴata so tawi won ko mbaɗɗa to leydi France hoorejo leydi mum Emmanuel Macron addi miijo feere mum hollide ɓiɓɓe gendi leydi France gam ustugol bonnude ndiyam gila e nokkuji kewɗi kutortoɗi ko wayno diƴƴe gam heɓanade oɗo hen sécheresse mo ganduɗa mawɗo beele ɗo e 2035 leydi ndi ne wasa jogade caɗele ko fati e banggue diƴƴe jeeheten ko toon to leydi Ukraine hoorejo leydi muɗuma woni Volodymyr Zelensky o holliti hande waɗi manditare hittande ko koninkoɓe leydi Russie giwi nokkuɓeɗo Butcha ko wuuro goɓe nanguno taw waɗɗani keefa hande waɗi hittande koɓe jeehi kono tawa toon ko gasɗe kewɗe ne asa hewɓe Ukraine naɓe ne mbara ne gubba toon ne lepta lepte musde no fewi o holliti o wondi maɓe gañoyi ndeɗo wolde haɓe jofto ko Russie waɗi Ukraine ko Biélorussie hoorejo leydi muɗuma holliti subaka aljuma hande o heɓima gam jaɓɓade armée nucléaire mo leydi Russie hono no wirno Vladimir Poutine wonande ma neldu armée nucléaire taw ko armée authentique toon to Biélorussie beele wawa fewnitade e piile ɗe jogori fiide leydi Ukraine musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garande en pikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ñalawma janggo mo on ketto musidɗo moon haali Abouba ketti malaki jaam yo jaam Allah hiranena